Filmaji capande nayi woni ɗo e Dakar, lamorde Sénégal. Amadou Barouba. ɗum na selli tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde e rogere men ɗimere nde hannde oɗo altine koɗo men o wiyete ko Baba Mal ko gorko mo Podor Duwayra Wuro Diathia nalanke mawɗo o mawnini duuɓi 37 diɗɗal dande leñol aset faltiɗo kanko daraniɗo ɓamtare Afrique o tawtorama ko ɓooyani e batu 7 ɓiire jonde aduniyankore fedde oni ko tawa namben ko waɗi to New York lamorde Amérique e mum o tengtini wakkilare makko gam Afrique yara yeeso o yewtidi koye Aïcha Sow may gartu hen jantore men mawde hande paɗen ko Cameroun kalen e haala hutorogol ñolunamien engrais chimique e nder guese ɗe hewɓe ko ɗum kutorto gam heɓude keɓal kewgal e nder ndema mabɓe yogana miila ngu ñolu no wawi addude caɗele fewde hutortoɓe ñamanteji ɗi ko winda e jayneji ɗi jareten hen ko Minati Diallo. Minati mi salminima. Amadou Barou. Ko ɓuuri hen tengtude e kabaruuji men ko winda e jayneji ɗi en kalanna fitina immiɗo hakkude Israël e Palestine. ko noon tigui Minati Diallo. joni tedduɓe ko kabaruuji coftal balli. Minati Diallo mi yewnima noon. A yewni ka sanne. Bisimilla ma e kabaruuji coftal balli to France Ligue 1 Gennaro Gattuso heeɓi polgu mum aranu hanki e gardagol diɗɗal Marseille. Eyi Amadou Barouba joni kaw makko arano gilla Gennaro Gattuso to ta darde yeltugol diɗɗal Marseille sabi kawrital ngal mo waɗi aranal hakkude équipe makko e équipe na mbiyan diɗɗal Brexton e yontere ƴaɓɓinde nde timmiri mbadduji ɗiɗi ka hanken no sukaɓe leydi Afrique tawaɓe équipe makko Marseille dokkimo polgu e dow diɗɗal Havre dow mbadduji 3 e mere jogolle Gabon Pierre-Emerick Aubameyang e Sénégal naɓe Aruna Sangata kañum e Ismaël Sarr gaɗi ɗi mbadduji 3 meccintinde ngu mbaddu ngu Pierre Aubameyang waɗi e woni mbaddu muɗum arando gilla o ƴuwi Chelsea so o warti Marseille e kawrite Ligue 1 no mbiɗani Pierre Aubameyang. Minati e ngo foɗotiro kawrital hakkude Montpellier e Clermont dartinama taw timmani. Eyi Amadou tawene wakkatuji seeɗan tan heddino e ngal kawrital sabi Montpellier jaati na heeɓi waɗude mbadduji 4 e Clermont ɓen itti mbadduji 2 nden wonno wakkati nde pettoje na e mbiyan Pétard e Franciré caami banggue jaɓɓotoɗo ngoware na e mbiyan gardien diɗɗal Clermont ɗum laati sababu dartingol ngal kawrital sabi kanɗo jaɓɓade ngoware nde Mori Diaw Sénégal najo kanko heeɓi barmanɗe ɗum woni sababu dartingol e wi ñawore nde sawroɓeɓe kolliti o wawata yettinde o wawata wallude ngal diɗɗal timma. Amadou Barouba e banggue goɗɗo PSG kañum heeɓi kawu e diɗɗal Rennes e ngoware nde timmiri mbadduji 3 e gotel Achraf Hakimi ana tawa e sukaɓe PSG waɗuɓe mbadduji ka Algérie najo kanko mo tawaɗo e diɗɗal Reims Amine Gouri wawi ittude mbaddu goto. ko noon tigui Minati Diallo a jarama no fewi en karnaɗo kabaruji coftal balli ɗi. koɗo men hannde ko Baba Mal gorko mo Podor Duwayra Wuro Diathia nalanke mawɗo o mawnini duuɓi 37 diɗɗal dande leñol le aset faltiɗo kanko daraniɗo ɓamtare Afrique o tawtorama ko ɓooyani e batu 7 ɓiire jonde aduniyankore fedde oni to New York e mum o tengtini wakkilare makko gam Afrique yara yeeso holpeje gam yaltinde Afrique e caɗele ha tengti e ɗe ɗanle ɗe ɗoftaki sariya teskade e ɗi dumunnaji ɗo gonɗen ɗo. Baba yewtidi ko e Aïssa Sow keɗoɗen. Baba Mal aɗa heptina e nalankagal ko ɓuri joni duuɓi 30 ala ka gollani e fanno aada na tawa e ɓamtare rendo hande ko Baba Afrique walla Baba windere wiyete kono wona Sénégal tan kalanteɗa caggal nde calminmami hande beele aɗa miiji yonta garowo ene jogui himme e fartange hebde to Baba heeɓiɗo e fina tawa fulɓe. mbeɗa yiɗani sukaɓeɓe ɓe jaaɓe en diwtaniɗo Baba Mal yettiɗo en par ce que sahaji ɗi nandani aɗa andi saaha hen foof noon dariɗo e hoore jamanu ene jogui kena wallita ɗum ene jogui ko rokka minen nde men garata nde tawi ko indépendance en keɓani ɗum tawa waɗi Afrique hanki o emin ganduno ɗum indépendance daña min tawama nde Sénégal e Mauritanie e Afrique ɗoɓe daari eɓe mbi hankane en keeɓi koye amen joni enen tambi hono fandare amen e kuccam amen
rokkumen fartange wonde suka aɗa yima aɗa yiɗi jimiri aɗa yiɗi musique mbawa heeɗade ga séréer keɗoɗa ga soose ga keɗoɗa ga halpular keɗoɗa ga Samba Diop Lele ne heddiɓe Samba Dié Salen way kono kamɓe fof koɓe mbaɗanno ɓe ƴetti ɗum tan ɓe tongi ɗum ɓe totti kam min nde garmi nde e yimɓe waɓe na am waɗi min tambi ɗum nde min keeɓi ɗum ne fotti koye nde aduna o ene sohli kadi ko ummi Afrique woni les grandes maisons de disque min dañi hen dame min naati ɗon sukaɓe ɓe tawaka ɗum noon eɓe jogui noon ganda ko ɓuuri weɓande ɓe kamɓe woni internet kala koɓe beela eɓe mbawi wadde e jokkodirde fewnude ɗum beela eɓe jaara yeeso kono noon eɓe gonde kadi caɗele hono minen ɗomin duttino ɗayenne min e Mansour Seck min jeehi min jiggoyi kala ko men jaltini hay goto wawi yeddude e wiya ɗum wona musique halpular wawi yeddude wiya wona musique africaine kamɓe ɓe ngala on temps kamɓe koye guure teruji ɗi ɓe goni wonko gandi ko woni bundi ko par ce que soɓe jaltoyi e janggo wiyete tan est ce que ɓe musicien africain est ce que ɓe mbawi nande sonorité africain laaɓɗo e nder musique mabɓe ɗon tan caɗele mabɓe goni kono so arte noon ñelde e wawde darde eɓe mbawi hutorade ɗum no hannirta ni kono noon tagata ɓe wawde ɗumen ko tottude men nofru ruttude men teddugal ferlade koppe amen minen komin jogui ko min tottaɓe ɗum ɓe mbawa tambade ɗum mbaɗa ɗum jooɓari wone mabɓe noon waɗɓe ɗum pako leñol yillima no fewi won joguiɓe talent mo ganda machallah ko yiɗaɓe ko Allah waɗat ɗum advisor authentique en kamɓe fof yoɓe jiiɗaɓe korsina ɗum noon mbiyatmi tan ko so tawi ɓe tinnima ma waɗe mabɓe wawɓe yaltude jettoɗo ganduɗa peut être baba mal ni yettotoke ɗon wadde e yiyande ma cosaan men wona ko woppate caggal yet tan yeru sa wi fela waɗino saaha to Nigéria yimɓeɓe cikkunoto hay goto wawa wadde ko ɓuuri fela mais joni won sukaɓe wonɓe toon ɓe ganda c'est des millions de disques ɓe jeeyata par ce que sa yi clipaji mabɓe jeeyata ko cuɗari Nigéria naɓe jeeyata tatouage uji mabɓe ɓe dutti koye cosanuji mabɓe cosan ma sa woppi ɗum tan a natta jogade jooɓari wadde sukaɓe yoɓe dutto e cosan o hersinaki yoɓe ɓamtu cosan o ɓe mbaɗa ɗum yeeso ɓe mbadda ɗum noon e musique moderne moɓe mbaɗata o a heeɓi tawtarede jeeɗiɗi jonde windere ONU toon to New York yimɓe fof ene cetti ka daraniɗo Afrique hande an Baba Mal e wallitiɓe ma holko miijiɗon so waɗama ma Afrique yaltu e caɗele hayso tawi iwani ha laaɓa ha jofti e ɗe ɗalne ɗe ɗoftaki sariya teskaɗe e o dumum alay saago Afrique alay saago yaltat e nde ɗo ñiɓɓere heddi noon ko goto hen foof guma e nder ɓernde ma e hakkille ma ena wawi won machallah wonat yo Allah rokku en tawede mais so Allah jaaɓi hay goto wawa dartinde Afrique hankkante Afrique woni élan mo ƴetti o e ko woni ko ɗo e ngaalu e nder leydi ndi Allah e saago Afrique wontat continent gonɗo yeeso so wonani yeeso complètement ko omo jaawi wonoɓe yeeso ɗum woni komin kaldi e systéme des nations unies ene heddi noon min mbaɗi no mbiruɗa ni plan ji pour mbo wuuri en mala duuɓi garoji min gara kala dillowo par exemple e communication dillowo e technologie dillowo e business dillowo e cinéma dillowo e musique min dendina ɗen ɗon koode fof ɓe gona locomotive hono ardade nduɗo yaadu Afrique faade développement koko wonata inchallahu rabbi ko ɗum tan wonno ko ganduɗa ene sattirno en wiide gaare nden fuɗɗama par ce que ndemin ndendi nde to Nations Unies wona ñalawma mbaɗmi performance o ko le 21 et le 22 Mo Ibrahim mo ganda kanko ɓuuri jogade ngaalu e continent o ko ɗo no wonno omo jeeya arɓe wiide en tinnoɗe hankkante ko onon tambi arara e aduna o d'ailleurs slogan o ko unstoppable Africa l'Afrique qu'on ne peut plus arrêter kono noon yettinta ɗum ko enen so tawi en ndendi ɗum tagui mbimi hande ɓurmi wadde engagé e jokkodirde e yimɓe kala neɗɗo gonɗo hoodere yedde hono ɓamtude hono nanggude ɓamtare Africa pour wawa wonde yaara yeeso a jarama Elhadji Baba Mal en jettimo kanko Elhadji Baba Mal e banimen debbo Aissa Sow baɗɗo yewtere nde ko winda e jaydeji en duttoto e debbo mo Sénégal do accumi accani haade mi fiye debbo mo Sénégal haade mi fiye kadi debbo mo Sénégal jaati bismillah ɗum noon Minati Diallo holko winda e jaydeji ɗi e kabaruuji men ko winda e jayneji ɗi hande baro en kalanna fitina immiɗo hakkude Israël e Palestine ɗum laati ko sababu mayde ko ɓuuri ujunere e temedere yimɓe e banggueji ɗiɗi ɗi gilla o fitina fuɗɗi asawere ƴaɓɓinde nde
jaydeji ɗi wonko binde o kabaru. En puɗɗoran Minati Diallo e jayde wakkati sera to Burkina Faso nde jayde windi o kabaru. Eyya Amadou ko ɓuri ujunere yimɓe maayi ɗum e leyya balɗe ɗiɗi tan o adadu ana heewi ɗum ana hollita basi hakkunde Israel e Palestine ana hulɓini windi jayde nde ngol kulol ana tawda woni ko tawda leyɗe ɓiɓɓe leyɗe adunaru ndu kañum e hooreɓe muɗum no sabi ɓe fof foƴƴuwde Ursula von der Leyen no yettade Rishi Sunak Emmanuel Macron kañum e Joe Biden ɓe ŋotali wiide Israel ana jogi sariya na ana hani yombitade ko Palestine waɗi e muɗum na asawer ƴaɓɓine de tawene feygo to haɗali Israel yombitade windi wakkati sera ngol kalimawol ŋottali wartude wakkati kala so basi immike hakkunde Israel e Palestine kaɓe kalata hono ɗikkongi fewde e basiji gonɗi e leyɗe yogaje yeru to Mali, Burkina Faso, RDC kañum e Turquie. Minati Diallo to Burkina Faso jayde le pays holliti kulol mum ɗe piyanɗe mbawi waɗude. Eyi Amadou nde jeyde warti tafon e darde leyɗe windere o basi mo fuɗɗali hande hakkunde ɗe leyɗe ɗiɗi kodduɗe le pays o faso holliti horeɓe leyɗe kañum e pelle mawɗe adunaru ndu ana kani ana milno na ana jonnorno o bone sabi ɓe uddi gite maɓɓe e ko Israel fawi jukkoje fewde e Palestine duuɓi kewɗi joninno ɗum woni saabe na ɗum woni sembe immade o basi hakkunde ɗe leyɗe ɗiɗi joddiɗe tawene wana wayde maɓɓe heɓude kaldal na wayde maɓɓe heɓude kaldal lobbal kañum e gollirde kawre keɓanoɗe hakkunde Palestine e Israel ana ɓeydi tinnude hakkunde ɗe leyɗe ɗiɗi ɓattodirɗe jayde nde holliti o alhaalika ana hulɓini sabi wakkati fof so bane waɗi hakkunde Palestine e Israel caɗele muɗum ana jotto Sahel nokkuɗo pelle kuliyankoje ɓuri tampinde fey so tawi na fey ko wana ɗum caggal basi Russie e Ukraine basi Israel e Palestine ana wawi latade sababu so caɗele gonɗe e leyɗe Sahel ɗe yeggite nde wonno leyɗe windere ɗe puɗɗi jati yeggitinde ɗe caɗele ɗe leyɗe Sahel gondi na ɓiɓɓe leyɗe Sahel gondi hippede e ñande kala windi jayde le pays to Burkina Faso. Minati Diallo aɗa fulɓe mbi so gertogal woppi ƴaroytoɓe rewi e tenoyoɓe yilaki jam yo Allah wat jam tedduɓe. Amin. Ahmadou Barouba ko ɓuri tengtude e kabaruji ɗi e oɗo subaka altine labɗo laɓaɗo basina mbiyen haare hakkude Israel e Palestine ana jokki e gila nde ɗum fuɗɗi a set faltiɗo e piyenɗe cerani e waɗude hakkude konuji ɗe leyɗele ɗiɗi e beete hande horeɓe e Israel nantini hippima nokkuji kewɗi Palestine gam tewtude na mbiyen ɓamtude guure tawade e margal Palestine gomu oni halfinango kisal waɗi batu heñoraɗo hanki kono ala pellital ƴettagal tafon ko fewte nde haare caggal balɗe ɗiɗi nde Hamas yani e dow Israel limore mayɓe ɓe ɓuri ujunere e ko fawi e banggueji ɗiɗi ɗi foof kono o basi no jokki e nder Afrique yoga yardiɓe kolli mette mabɓe caggal nde haare nde fuɗɗiti ɓe waɗi e rango Israel e fedde Hamas dartina nde haare no ɓuri yawde e yaccade gam jaam e deƴƴere tabita. ɓamtare dowri no wowiri ni tedduɓe e kala altine oɗo saaha on paami jantore men mawde walla mbiyen ɓamta jantore men mawde hannde ko fewti e ɓamtare dowri paɗen ko Cameroun kalen e haala hutorogol ñoluna mbiyen engrais chimique e nder guese ɗe hewɓe ko ɗum kutorto gam heɓude keɓal kewgal e nder ndema mabɓe yogana miilo ngu ñolu no wawi addude caɗele fewde e hutortoɓe ɗi ñamanteji keɗoɗen Bako Moustapha Gila Marwa. duniyaru ɗo ƴamtotira dow haala ndemri be haala manda awrenga nasara worɓe e rewɓe ɗon jo'ini remoɓe ñawni ɓiɓɓe adama en be maaga inde kala ko remete fu woodi haaje manda awre nasara na walla ɗum haalaji non. Abdourahmane Bouba mo ndemri. wa dumol miɗo rema kawri, miɗo rema liyere, haakoji bo ba basko, kuyitaje en fu miɗo rema, ba ceeɗu bo miɗo rema tiñeje, pastek en, tomat en. Ko ɓuri ɗuɗgo hande inde kala demowo fu ɗo hura be manda awrenga nasara. ɗume waɗi ɓe kutinirta be manda awre nasara man? Abdourahmane Bouba. O ko hurata be engrais kam
ha mi heɓa saga. To hande to a huray be engrais ɗo kuje man ko rimi bo amma sagata. Masalan to mi huri be engrais ɗo mi heɓan bakin buhu 15 yarugo bakin 10 jerati en. To engrais wala bo feere ɓurata 6 jiɗɗi ɗon ma de ceerno hidde ko heɓa cika bakin bannima. manda awrenga nasara ha nder nafu mum yawnan ɓendol ndemri na walla yawnata? Umaru Amadou akawu ndemri cankitowo dabareji nafoji jiya ndemri. Kala ko awete fu wodi ko mbiyata cycle végétatif be nasarare. Bana ha mene wakkere Sahel ɗo ko ɓurata yawgo ɓendugo kam ha demeteɗum yimɓe ñama kutuda jur ɗon hosa ñalɗe 17 ha yarugo ñalɗe 100 be 20. Gam a waɗi engrais ko konal nasaren ko konal dubbuɗe man non gaɗa fu sanjata hande nebgo man ha ɗum rima ɗum hokka bote man kam. ɓen koca masalan masarji ɗi ɗon gaɗa ñalɗe 19 wakkere ha marwa. To a hosi awdi man a yaari ndigal ngawdere ndi ɓuran ñalɗe 19 go ndiyana ha ñalɗe 100 ko 105 ha 10 ɗo bo gam haala yiyende. Konal ɗum manda awrengal demowo wurtinta sunkumum walla koma kalis mum gam soda. Alhaali manda awrenga nasara o sodan be ceede mako. Ko waɗi o hutinirta be konal man? Dubbuɗe man mere o heɓata ɗe. Abdourahmane Bouba. Min ɗo kura be ngoba amma ngoba ɗo wakkati feere a heɓata ngoba ha deydey kura ba giɗɗa. Nane ɗo dabbaji ɗon kewi ha yimɓe jur. Ha sare nastuɗa fu dabbaji cewɗi ɗo ma tawan suudu hew malla ma tawa to nayi a tawan ɓawojum bakin 10 walla 15. Jotta warti ha feere calaji a nasa calaji ɗiɗi tati fu wala dabbaji gonton. Ko a huri be ngoba man bo ha heɓa rimane bana manda nasara ko waɗante kongal ɗo yimɓe mari fafa majum mari tampere ha majum. Dole sey yimɓe kawta be manda nasara. Sina non ɗo a huwanan bat camera heɓata. Huwtinirgo manda awrenga nasara wodi batte ha lesdi be haɓi adamajo na walla wala? Ɗume on woni batte man? Umaru Amadou. Batte arane man kam ɗum tampingo lesdi man. Bon wodi ko yimɓe mbi'ata be nasarare plus be moy kanjum hawtata jogo lesdi nden awre bo heɓa hoca ñama. Engrais chimique man ɗon waɗa élément ji feere plus ji ɗo timma warta élément moy. To warti élément moy ɗo awre man ko ndande dari nde heɓata ko nde ñama gam kuje man pat ndiyam hocaga les ilna dillira lesdi man warta tampi. Handi ummito ndi nafa kam silto waddi konal dubbuɗe go hatun fayin nden ɓesda konal nasaren bo ɗo kam ndi ummitito ndi fuɗɗita rimgo bana nane. Oho yimɓe ɗon bolwa ɓe anda haala wakkere kuɗe ndemri. Engrais wonni kuje engrais waɗi ni alhaali bo ko wonnata ñamdu ka pat ɗum lekki je ɓe pufata gam faddo haala gilɗi ha gese. Lekki man batte maki ɗon ha jarne ha hande gawri non ndemete ndi kala ko remete fu yo ha wakkere jonta ko mbiyeten changement climatique. Hay changement climatique ɗo jaña kowe ɗe ngalano ngara kuje ɗe andaka fu banga yo warta dole sili yimɓe kutinira leɗɗe pufeteɗe ha heɓa itta kowe walla gilɗi goɗɗi yo batte ɓa to lekki man je luttata ɗo kanjum on ñawnata yimɓe ɓurna ka pat na engrais kama batte mo ɗuɗayi bana lekki pufeteki. To a fuufi haako ha jarne to a yaawi ha itta haako man jara ɓe ñaama si waɗa asaweje ɗiɗi peetel man yamma jonta bana ha min ha extrême nord ɗo to o fuufi haako mako hande janggo to heɓi coodo o sora ko pat ɓe jaaɓe cora ko lumo ñamɗo ko jemma wala sargo. Ceede koma kalis belɗum amma jamu ɓuran ɗum welgo. To yimɓe fu ñawdi hande gam faafa demowo fakat kanko demowo bo o ɗon nder ñawɓe man. Ndemri man rematake ma sakkondi sippe. Bako Moustapha, Marwa, RFI. Bako Moustapha en jettimo en jarnimo tedduɓe ononne on jettama on jarnama ha joni ɗo e silmaji 30 so weli gueno.